cellal woni afungalu. Bandiraɓe, hande komin arɓe darande on golɗo darol e perméable ngal ɗo ni wiye préservatif e farayse. Holko ɗum nafata, holko ɗum woni, e kadi holno hutorte. Ngarɗo perméable ene waɗi ɗiɗi kutorte. Goto komo gorko, goɗɗo komo debbo. Mo gorko o ɓornete, mo debbo o lombete. Mo debbo caggal nde lombuɗa ɗum e tergal ma gonɗo yeeso o, a oppat ko gandanɗani woni catal ngal bowal mbele weeɓa ittude saɗa yaltina ɗum. Perméable ngal ɗo non ni wiye préservatif ɗum nafata ko kala ko woni maniyu gimmotoɗo e gorko o koye hen yahata. Te kadi ko ɗum ɗon tan wawma rende e nyabbuji ko wayno VIH ne wiye sida, walla kadi e goɗɗi nyabbuji gandanɗane ene wawma tampinde e cellal ɓandu ma. Ngal ɗo perméable non ene wawi hutorede e moni kala, mawɗo, cukolel, jaƴƴo, pamɗuɗo. Ene jogi kadi kala mbaadi mo jiɗɗa, boɗejo, danejo, ene waɗi cafɗo, ene waɗi guurɗine kadi. Ɗum ɗon fo non ko mbele webna kutortoɗo ɗum o. Kono non ngal ɗo perméable wana ko hutorte ko ɓooyi. Te kadi kala ko mbawɗa hen wadde ene wawi kadi walludema so tawi a yiɗa dañde hen reedu. So tawi kadi dañde ɓingel ene yawrirma, aɗa wawi kadi hutorade won hen leɗɗe farayse ne wiya ɗum contraceptive. Inɗon non ma haɗane ko wiyete reedu ko, ma haɗane won hen nyabbuji ɗi gandanɗa ne wawi hebde gorko hono debbo. Kono non ene wawi kadi rendema e kala ko ɓuri hen hewde. Kono ɗeɗo perméaji kadi ene moƴƴi no feewi, te kadi ko kutorgal mo gandanɗane ene waɗi fayida no feewi. Kono kutorgal perméable ngal ɗo waɗetake so tawi tan aɗa fuɗɗo walla puɗɗoɗa haɓoya gitta ala. Sa yiɗi hutorade ko wayni, a waɗa ɗum hadema fuɗɗade e kadi ne ngaynuɗa. No mbinomi ni adan, ma haɗane deedi, ma haɗane kadi wone nyabbuji. Hoto kutoreɗen ko wayno neba men ni, eɗen nguja ɗum e jeese men, ɗum ne wawi ɗum hadde. Te kadi ene waɗi ɗi gandanɗane neba mujiɗɗa ɗi jeyteɗi pharmacie, walla ni e diwanuji cafreteɗi. So tawi noon aɗa hutoro ngal ɗo perméable ne wiye préservatif e farayse, saɗa hutoro ɗum ha an e debbo oɗon gona hen, so ɓooyi so sekima, an debbo dog yawno ƴeewoya mo gandanɗane haqqille makko ene yahi e ngal ɗon bangal, walla jaha pharmacie ndara perméable ngal kutorɗoɗa ngal sabu ɓennani ene waɗi ɗi gandanɗane koko wiyete expiré koko ɓenni. Ɗum noon ene wawi ɗum segde. Kono noon an hoto hul hen haydara, sabu perméable ngal mbattangal an debbo so tawi aɗa nanna ɗum wawa ɓennoyde. Sabu yeeso debbo ne faaɗi fatgol gandanɗane so wona maniyu ala ko wawi ɗon ɓennude. Ɗum noon bowal tan wawi yaade. Te kadi won hen wiyoɓe sa waɗi ɗum welata ala, hay hunde ala hen. Ɗum haɗete dañde won hen nyabbuji walla haɗanma deedi, kono gorko o kadi ene wawi wallude ɗum ha ɓeydo ɓoyde dow ma. Ɗum noon haydara ala hen, tene wawma haɗande ko gañannoɗa woni deedi. So tawi an walla mo gonduɗa dañi fayore e pamalla ko yehe ɗum ɗo, jehe ndare mo gandanɗane haqqille makko ne yehe bangal ngal ɗon, ne jeeya e fedda ndeɗo ne wiye Maristop International. Ma andu kala ko jiɗɗa andude e cellal ɓanduma te koye mon tan heddoto.